bandiraɓe hoynade asman jarani pusodirde alaɗo yano artiɗo wonno ceerno dia are dow mon jiɗɗon koko laaɓi cer ƴewgal biyetegal fertu jiya jogui ɗum ko goto o wite ko ceerno dia cohluɗa ko udditare yawde jokkodir e ceerno dia tongode makko ko 78 016 22 22 nden ko keeri ko jokkodir e ceerno dia haydara mematama cohluɗa ko nanede e aduna o jokkodir e ceerno dia jiɗɗa ko noɓanede patron ma walla ko way noon jokkodir e ceerno dia cohluɗa ko kayitaji jokkodir e ceerno dia mbo yiɗa nadde kaso jokkodir e ceerno dia joguiɗo caɗele ɗe banggue laamu jokkodir e ceerno dia tampinaɗo e golle mum jokkodir e ceerno dia embo safro dohom siti peñɗo e cuuɗiɗo mo hunduko mum addata hendu ndu welani jokkodir e ceerno dia gorko pamara doole banggue dewgal jokkodir e ceerno dia gorko jawɗo yiide hoore mum jokkodir e ceerno dia debbo donkuɗo dartade so tawi ruñima funnague jokkodir e ceerno dia bandiraɓe ceerno dia nane nder leydi Sénégal ina humta haajuji tongode makko ko 78 016 22 22 Jai, aɗa andi mi are tunde mi are weñ kala nde garmi noon aɗa yurmi kino ƴeew ko mbimami ko wonɗo yettaki yam tan so yettima yam ma andu foof ko goga wona mbiɗomi arta kala nde garmi mbiya ham wonde yomi suuri e min yomi suurtu aɗa no kodirmi boowal est ce que dandi to mbalami est ce que dandi mbiɗo ñaama walla mbiɗo yara ha an gila an gilanden ha joni muɗon yiilo min mi ala joni an ko jiɗɗa mi ala ka namdiɗo walla mbimi sawtu ka namdiɗo namdaki de ko mbadda jaari aɗum gandintumami mbiɗa wawi wiide kadi ngol woni dernier mam fois arde kono noon haade mi arde vidéo ji mbiɗa jogui numéro gorko ma ko toon mbaɗanmiɗe transféré o yiya ani an bono gotol an tongituɗa numéro gorkam an ɗon jarta gala an noon a waɗi plafone noon numéro gorkam ko tawi an gala safo ala jeew galla jeewmi gilanen ha joni haggilam deyjani ay galleni kamɓe soɓe jeewi ɓe andu min mi wonani jaam gatta chaque jour aɗa min déjà mi yiiɗa aɗa ara ɗo henna gala safo ala an woyanni an ko woni ko annuma mi ara ɗo ko min ko ɗum yinni kam arde ɗo annuma mi ara ɗo ko kalis mo namdotomami o ko on kalis saabi gargolam ɗo sa totti kam ɗum mi wonta fawɗo koyngalam sabu ɗum ɗo min haydara la ko yoɗi kam ɗo est ce que faami ɗo noon mbaɗanmi feere mi nelda ɗum gorko ma vidéo ji ɗi o yiya feere ma bono noon assalamu aleykum waaleykum salam mbaɗɗo mbaɗɗa a selli an kam mi nani haɗa haala feere ma bon ko woni
no jaari oɗo ko baɗam quoi mbiɗa andi no wayni bondinedi o accani suho o accani mawɓe to yiya fof komo waɗa probléme uji mbimom ko yo tinno e dewgal makko so wona ɗum o waɗɗo daña probléme hakkude makko e joom galle makko o seere feere makko bona te mi yiɗa ɗum yo Allah junno balɗe ma moƴƴina battane ma a haalni ɗum gonga de an ka kaw mum jaay eyi kam min ummo je ɗiminde ummo meeɗa kam ɗum haalani an ummo jiiɗi ummo e baaba onon jiiɗi ummo e baaba an he arkay i kaw ma kam ko ni meɗa mo yiɗi yewtide tan salo darade min kalda yan kam ko heeɓi kaw ma o ala biyo o an o dañi probléme hoore seeɗa ɗum waɗi hakkille mo ko wonani ɗo ko kaw ma is ko kawam kay so affaire o yannima koyam toon o faye ɗum waɗi an kam jaari ñande to om kawrumi ɗo e oɗo heɓe nandi de wona oɗo ñande namno namami ɗo han mbiɗa anda ɗum ko o wonɗo walla wona wona oɗe an baba an joni hoore ma ala e ma de wona oɗe na oɗe joni kaw ma haalnatnoma ɗo wa comme hakkude kaw e ba ɗum tan gasi ɗum ke ala ɗum ɗo o haalnima kam ka bonɗo ne deedaɗo wona o haalnima ɗum ha nanɗa ha baba umaya wona mbima noon guel anno koye hangaɓe jeeyɗa guel koyel ma jinnoyel koye hangaɓe jeeyɗa probléme gonɗumi tan yoni kam del après ngalaɗo awra kam haala Jomen nawli mum oppressé rewɓe galle baba jomen nawli mum jomen nawli mum jomen nawli mum oppressé rewɓe galle baba jomen nawli mum jomen nawli mum aɗa foti dande galle hoore ma an jomteno fonno rewe ma an gonu ko tino fondu rewe maɗa so yi ngarim ɗo e hannde yiɗi mi jewtiden quoi par ce que Hamidou an min wawa waddemo comprendre Hamidou ay min aɗa man kattuttomami min instant dañimi nde probléme nde ɓuuri mami hattade quoi nde an te an oɗon instant poɗɗa wat présent mi yima kaɓeɗa ha jeltanami on probléme mais min ƴewkidi min somi dañi probléme elle an gonɗa ko wadde hen profito rien que pour yomi daña probléme o defet min keelagal men min kom donc ɗum famde quoi hanki gallam hanki rewɓam min kam cikkannomo tan min ke bettuɓem sah mi cikkannomo hanki somi ari o ƴettat salmat goto yaltinen ungal heddiɓe biba edimi yaade hanki biba koko ɓurni ko wela woni suudu ndu vraiment dañimi envie wondude debbam ay namdi mom de wi kam la hande haydara dañta ɗum Adisa baɗɗa Asen jam tan mawɗum kay aɗa fitta de ay mbeɗem hen de elle a ɓooyi hen de ay boyi hen seɗɗe an wadde aɗa wowi gollaɗe ɗo golle mbeɗa liggotono ɗum kay ndeysan Fouta walla Dakar mi liggo e Fouta e Dakar fof Fouta e Dakar fo aɗen liggotono Hadisa Romel Hamidou e meɗen fewnitimo e ma kam min onon sukaɓe joni honon pamɗi koye hay jibinde mbabba hande ɓuuri jibinde ɓiɗɗo debbo quoi par ce que mimi ƴewtidima onon ndewaton tan koye huywe ƴew tan bayi Hamidou guisa guille limon ma e warñede Hamidou nde ala tottata ɓandu ma nduɗo teddudu yondu so wona Hamidou aɗa ana leñol Hamidou en on potani maɓɓe wadde won gueɗe a anda ɗum kadi Hamidou ko mawɗo Hamidou on jiiɗa kam heccimi de ko nayejo mayiɗon jiiɗa wonkin suki tan wonda e ɓiyam kono ko nayejo deedaɗo mayiɗo paama ɗum a ala ar suku noon anda so a haalnama ɗum kiite kam si gari tan ha juttima
dañiɗi koye min ayi galla min jeeyi fof machallah mawnam yeehi laakara mi heeɓi galla dewal jogimi dewal ko nayyiyal jahowal jooɗotaka jemma jooɗotaka ñalama hande ko Dakar janggo ko Wuro Soudi ɓaawa janggo ko Saloum ɓaɓɓati ko Daara Jolof ka cuulel keccel aɗa waɗa feere naata e am keɓa o galle haɗa wadda rewɓe joom e ayi rewɓe joom ɓe jeeyata ko kollaɓe an kadi debbo paame a woppida a woppani hoorema jeeyaɓe ko an ɓuuri ɓe safde ɓuuri ɓe welde faami affaire ƴetta galla kono somi haali nduka somi wimen ma faw jungo caloɗa somi taw yima ɗo ndefata cawɗa fof miccoɗa kalnanma ko min komi giɗɗo ma ayi jiɗɗom on woni jiɗɗo ma jiɗɗom kadi wawma suurde wawma mabɓo ummimi biba garime salmat wi kam laaka yumne haydaram dañca e mum elle tan keɓe halluɓe koye mabɓe mbatni ɓittude poosam 20 000 francs tottim salmat adun kam adun so yi ha debbo ma sa sohli ɗum ma guitta kaye totta ɗum fuɗɗi jabandem adun boni cikkim noon son tottim 20 000 o mo jaɓnam totti mum de 20 000 o sali ha woni mbimɓe hefde 20 000 em aɗon ko yaltini ɓinguel makko roof te mbeɗa andi salmat en neegi so waɗi insisté seeɗa o fusan hooram nde gajdimomi e 20 000 o gajdimomi e haajam jaarde kañum tan mataw waɗnim ɗon jiɗim ko ɗum ɗon so mbi min so mbi kam min jaari ɓuurimi yidde salmat walla biba ndaw ko haani par ce que kamɓe keɓe callanto kam ko min ɗum jaari jabnata kam ɗum gonanɗem ke kañum ke a wonnat ɗum alle hoore mum a wonnat ɗum wonanma jom man ngenta haala ka junnugo ɗum e raɓɓinɗugo ɗum fof min an bettima mino par ce que ay ceelagal saha aɗi situation pena enɗam ɗam jokko ɓuri bom kaala gon enɗam en fecco te an ñanden gon kalɗa ɗum fecci hande gallam te pourtant aɗa wano fende haydara ustaba gallam feew pewreɗam fewre kono wonno hakkille ma fof mbiɗa andi biba tan mbaɗɗa ɗum guite ma fof e biba tan mbaɗɗa ɗum min mbiɗa andi sa ƴeew biba mi ƴeewete te mbeɗa ƴeewto ƴeewta ɗo puɗɗata no yaltin goddol ma noon biba ko debbo janno an a wona sehlam de ka jaari aɗa musidɓe ma jooma aɗa hirsini barkinilaɗo an ne hirsini an min ko gandumi ñangge dawaɗi jabomi an joom sa wi min cehilagal hakkude men min ko an nangui min mi nanggani an ɗum ko ferande Hamidou si wona jibindema comme no mbeew jibinini taton nayoñ koñ deggodirat tan o dajjita ɓandu ma ɗo ha yakko ñolnuma ha ñola wedde ma to mati anda Hamidou wona yi o resani sereɓe ɓe foof mbi kala debbo o resi mayat ɗum waɗi ayi waɗi yagara aɗa andi Hamidou kam wona giƴum joom ayi naati ɗo Hamidou mbawmi tan andu tan debbo mo Hamidou en oɗo diwan foof debbo mo Hamidou leldata ko gooto woni biba on kam o tawrata ɗum wudere kam o tawrata ɗum ɗum tiiɗum nana kalnatmami ko min komi giɗo ma kadi ina wawi wonde suturu heɗen mbaɗa amour ambiance ha mbaɗen dewgal sen mbaɗi dewgal noon amour o ɓuuri contine natten suuɗade hay deedaɗo jiɗɗo yo weltomo yiɗa yo kadi eɗen jalta nawma geeƴ ala ɗum mi nawtama e nder leyɗele he fof mi nawma ɓuura gurdam moƴƴam gacca ɗum ɗo pina ga sarbitel ga siwoyel ga hen gurdam mi ɓinguel am hay ko reeda awa wurde ɗum ɗo guel ɗo sarbitel a siwoyel omayal ɗum ɓeydanma tan ko basal ɗum tan jinnamami haalan jinno ko nana kalanmami a tiɗɗo hoorema ana a pari aɗa haali gilnaɗa aɗa wayno radio udditare a pari haali hakkunde men Hamidou ko kalta ko min Hamidou haydara hakkunde men haydara ko woni hakkunde men Hamidou an ko Hamidou waɗata ko hayan ɗum mbaɗata ba an e Hamidou fof poti min potandi min mbeɗa jogui galle mbeɗa jogui ɓiɓɓe mbeɗa ɓiyam no resi rewɓe tata
Hamid hay ko reeda ala woto fondame Hamid mais Hamid hay so woni ala ko Hamid darta yam ko an ko dum darta yam onon fof poti on côté min ko dewgal sunna e farilla a faami dewgal sunna e farilla mais ha baba wona dewgal idda halti mais wonto idda rewde ada dewgal wonto idda rewde kees biskit kay golɗa ɗum ñambil dajjita ɗum walla haɗa wawi ñam biskita dajjitan keeso ɗum oto jiiɗa ɗum ala wona cukalel noon woto yejjit ka jibin hay somi jibini ɗum tawata kam arɗo tan mi waɗa ko mbiɗa ko baba mi watta ɗum wona baɗowo ɗum pourquoi wona baɗowo mi waɗa baɗowo ɗum ko an wawi fende min ko ani Hamid fof pondima ani Hamid onon ɗi fof pondima hay goto mon ɓurnani goɗɗo joom an ko min arata ma an ko min rewema min yurnituma min ƴeew ko gonɗa andi mi arade ma wallam place ma nen nde kalɗane komi teƴƴude nde kaltane komi keɗi om an joom an min rewema ko tinmi fof mi tintinma ko gandumi mi haalanma kono an ko ma bonirɗa tan nde mi tina holko saabi ɗum an mbiya mi nanga cehlagal hakkude an cehlagal sene wasi nanguir wadde so nanga kay koye ma woni an min ko woƴƴi kam e rewɓe ma so mbaɗima boycotté so o tottima walla o tottanima ko wondi kam en mi haala mbiya min e biba hakkude amen cehlagal nagam biba woni hakkude amen ko cehlagal Allah e nenaɗo mum te cehlagal ngal adi koye ma anani an waɗi sababu ha gandumi biba guila nden ha joni guila min nangodiri ha joni ko cehlagal woni ɗon haydara ala hakkude men haqqille miijo ngoɗon miijo bongo ngoɗon ngo miijoɗa ha ñande fof ngoɗo jinmi ko jaltana ɗum haqqille ma he anani ñinmi ko andindema min joom nderumami ko Allah e nelaɗo mum haydara ala ko jinmi ma kono jinmi kadi ya andu hakkude men sa yiiɗi moƴƴa saɗa waɗa mi tinat sa bonirama mi mbawa andu no dartotomi kono an saɗa waɗa mi tinta sa bonirama holno gañirtumi an kay garɗa nde tan haal parfum haalam parfum wona parfum joom wona parfum amen ande kay musiba waɗi mbiyam parfum de min tottim ɗum mi fena an fenade e jokkode endam ke ɓuuri gongo pusoɓe endam an min mbaɗa remam ɓuuri sicci wona koye maayo gummimi gaccugol en lanani doosi mboɗo foɗi gaccugol ha jaltumi mi gayna gaccugol fen paami galle ma paami galle ma biba ƴewon noon mboɗo ñaago ɗum ɗo temeɗe ɗiɗi coonmi diwlin garmi ɗon ɓe mbi kam alay sago ɗum ɗo mbaɗani sicci endam so joli temeɗe biba jahata aɗa mi kanko jaha mi ñaagom mi fota ñagade biba wona haalisa ñagtoɗam a ñagtama goɗɗum holko ñagotomi goɗɗum joom accu no mbaɗa ni Allah on seedi ay noon min ɗum kom so tawi ɗum wawa dokkude hakkude men gaccodiren gacca biba gaccodiren mine ma wona mine biba de an mine ma gaccodirta sibo an min manda fof min ko ndewrema ma ni min fof woni kam anda sibo min joom jeguita kan ɓocconde barkal jeguiɗa ɓocconde nani an ko fof bone woni an sababu nda bonirama e won rewɓe ma tan guutima fof yawatte yam an saɗa jogui cuusɗa yaha mabɓe an so jogi gotoɗa yaato rewɓe ma ɗo wona tam ɗo paaɗa min cuusɗa min dal ko min cuusɗa a bonirama to haydara ma fewan toon jiɗɗa arde guutima ɗe fof mbattanoma yam an mbade koto jaam d'accord mbeɗen ho wonno gonirɗa ni tan holno goniri mi jagguiɗa ni ceelagal am hakkudame ma jagguir ɗum noon ala caɗele joni to boy ma won fof ma Allah leero oɗon boy boɗejo ma o eñen aɗen kalli mam gueɗel gotel wiyanmi ya ar galle aɗa haala toon haal makko mi haalnanima noon pour yaya galle kalna ɗum biba walla kalna ɗum hajjel walla kalna ɗum goto yimɓe galle yo haat hakkude men so tawi guila nden ha joni mbiɗa wonde suka debbo hay goto tinani ma Samba tinani ma Demba tinani Allah tan tini kono so tinama banggue goɗɗo noon wadde joni min won ko tawo mi wiyani noon ala ko min won ko tawo joni fewno haalka ha feewa non foti toon fewno haalka ha feewa mbimami kewi ko hakkudami suka debbo Allah tan tini ma Samba tinani ma Demba tinani Allah goto tini e an jomana ka jaho Allah kam haaltoyta jomana ka jaho mana ka jaho kotuno ɗiɗima jaran an barkal ma ƴewta hakkude men ma an hakkude men ma min manda fof ko ndirumami Allah no seedi min kam manda fof min kam joom kam manda fof min kam min ɗum ko bone an ya waɗi rewe neɗɗo ñande fof Allah en famɗinma ene yeyma kañum ko neɗɗo kañum ko neɗɗo mawɗo mewɗo tedduɗo an ya rewe mum tan aɗa sukki mum ɗum mam ƴewta ɗum ceelagal hakkude men ngal Allah ne seedi mam ƴewto ngal ɗum ɓurti ɗum wona ɗum ko yaware hakkude mi joom koko yaware an haɗɗo suusidare mbiya watta ɗum an Fouta fof rewema ha jibini toon ɓurɓe nogas pinatnama jamma fof eyyi ɗum paasi yawti kono an ɗum tagtama hebdema ɗum ɗo fof ko haalde ha bonnita kono ɗum tagtama hebdema
a heɓata d'accord an jeeyi bagage ma e min jeeyi kay wona kono min jeeyi gallam wala an jeeyi galle makko min galle ma o mi joorat ɗo tan aɗa aya heɗan tumi eyi mi heeɗi wona min jeeyi gallam eyi an jeeyi galle ma gallam o wona bar wona bistron wona auberge pour wadde won gueɗe so Hamidou somi tawti tan hoɗon darodi walla haɗa ƴeewa Hamidou par ce que hay sa nulama ɗo bitique joni ko Hamidou jahat toon jaggu ma urdama e beddaji joɗɗinma e panuji ɗum ganduɗa a anda jaam sa andun jaam a natata e am kono anda jaam gallam onom hannanmo wona galle bandiji ɗo koko dagui tan wonata ɗo a faami de wona bar wona bistron wona auberge ko galle julɗo ɓi julɗatanum julɗo taw diine cahan wattake ɗo ɗo koko selli wonata ɗo ko dagui wonata ɗo a faami de ɗum jinmi yonata hoore ma nde ana suswiide galle ma ala cakan an baba suusi haalde kalta ko an ñande fof min somi jaɓannoma taw ɗum wona ɗum haalte cahanam min e nder gallam en dagui eyyi cahan kay ko cahan tan ko seeri ndu walla guel koyel ma banguelam mbawla gosta an a nafata an yew yo woɓɓe kaali an wata haali an ko mbatta ko wata haali mi haalat de an e Hamidou fof onon poti ala yomon ɓurɗo goɗɗo ko Hamidou yirto ko ɗum tan jiltoɗa ɗum waɗi jibinɗa Fouta eyyi jibinɗo ko Allah hoddiri komi jibinɗo ɗum ko Allah hoddiri ɗum e yam mais hankkadi ɗum wonta kam dalde an tottiri Allah hoddiri an tottiri an ajji o fayema a wadde an ɗum jiɗɗa joni mi ajjunoma wona debbam jiɗɗo won debbo ma an hay wona ɗum iɗɗa haali wonde debbo ma wona ɗum gardirɗa beeli neɗɗo dajjita kay ƴeew ƴeew ɗon jiiɗa ɗum Khadija yo paama min gillamen ma mi yiɗa yo en kam acca ma ɗum bonnuma wonata e haaltanat jaggunet acca ay ngel no weli tan ko feydi ngel ha settinawno jinnom ko kalden mi waranima haydara yawno min comme jahoni ay ko kalden en koɗo ñande min ma e salamat min kam ɓangam min mi waɗi fof famude tem anda salamata noon no wadde gorko ko ɗum hay min moom yona mi winomo mi jamfata on wona ko ɗum mbinomi ha joni ko hen gonmi to jaggunomi toon ha joni ko toon jaggumi mi andano ayi oɗon salamat on moom an anda jikku makko kono minamo komin boyi min moɗo andi salamata wonani ɗo moƴƴo salamata moƴƴani andi ko waɗat ko lesa wadde ɗum less so jiimo noon sikko ɗo mo ko neɗɗo moƴƴo femme exemplaire taw wallahi o moƴƴani andi an sa so tawino an ka neɗɗo seeɗa ma andu min woni moƴƴo eyyi kono garda tan jotta an sa hakkude ma e salamata ɓuuri welde hakkude men par ce que an hen saaha gara mbiya kam komi naafigue komi ɗum komi da taw anda kam ma andu min komi neɗɗo moƴƴo min somi haali hunde mi jaggat ɗum ay wona amen mi farani hay goto wa jaari sim nani haala mako jagui an salamata ina mayde ko balɗa joom sim nani haala mako jagui salamata ko balɗa joom ɗum salamata ɗum suusi wona mi wiyo noon an malab affaire o malab joni an hono mbaɗata ko mbaɗami holɗum an ko kalɗen koɗo hono mbaɗata ko mbaɗami holɗum mbimi ko kalɗen koɗo ñande hono mbaɗata an mino eyi min to jogimi to ha joni ko toon jaggumi eyyi wa min wona traite de jewam tawa min komi traite jew so tappi kam mi jooɗo 10 minutes 15 minutes mi jewtama o lelo nayi mi lelo nayi billayi min ko noon mbaɗanmi min komi neɗɗo parole so mi wima ɗum ko ɗum an kanko bêtise makko jiddami mom eppinmo hen mi watta ɗum de an noon ha
halan ha min aɗi suudam hay dara ka dañi toon ayna kalduɗen ɗum ɗo ko noon mbaɗon ɗum suutto tawi an salamata onga mbaka wadde yoole de tawi on mbaɗani ɗum ɓoye jutma ɓan ɗum nder wuuro he an haggille ma yodeje yam min an jeewam tan gadda min an oppam ano kadi mi wiya salamata kono an mi hoolanima de ano an gonda ka jiddo gorko an komi jiɗɗo gorko an kam min wadde mi foti haroy haroy an ɓe accuma ɗo mino amour gasi kono an wona amour an ka jiddo gorko an betiti mbadda ɗiɗo fof ko jiddo gorko tan ma he anen mbawa wawru ko juuti nottolma ko namdo comme namtono ɗom haɗa namdo ko haalama ko ne anna koko woni anani kam wona minoma en mbawa wawru ko juuti andu ko kalditta mi haala ko mbeɗami min tawi mi haala kawi min tawi ko kam andi de jaari ala joom jenden ko pimami ɗo an a yonaka ar jaari ko min sohludema nodduma mi garɗa ɗo lagga mi yahani a yahani mi yahani moɗon yaha salamata kam gila ñande fa joni min kaldani nayi dara ay min haalta sah min ñande fof kamɓe ɗiɗo jamfiɗo kam hen no ñammo wuuro ngo yonata haalta sah kalata ko tusa ɗum